La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. So tawi en mbatti tuumondirde, so a reenaaki, en nattat jokkude, mbatten jokkitde en ɗo. Ko ɗum tagi, alay sago nduttoɗen, en kaalino naane e teskuyaaji e wasiyaaji. Eywa, nduttoɗen e hello 75. 75 hello ngo ɗon ne haala dental e jokkondiral. Firti tan ko so tawi en ndenti. Ɗon ne kadi jokkere enɗam ne ɗon. Sabu jokkere enɗam ko hakkunde yimɓe wuurduɓe, kono ko hakkunde pelle, kono kadi ko yimɓe kadi wuro. E kala heen tolno, enɗam ene jokke. So en nduttiima ɗiɗo wasiyaaji, hakkille arata tan ko meho, ko e jokkondire o timmata, ñande kala aɗa ñemba woɗɓe, hay so ka tinaani. Firti ko, ko neɗɗo wiyata ko min jeyi, ko min jeyi ko, hay hakkille ma o jeya. Neɗɗo kala ala ko jeyɗa. Sabu eɗen nganndi aade arata ko ɓolo, yimɓe njaɓɓo ɗum, o hootata ko ɓolo, yimɓe nduusa ɗum. Kala ko dañɗa, dañɗa koye bannde en. Ko ɗum tagi neɗɗo wonata koye nder banndum en. Ndeke noon wiyde ko min jeyi, ko min jeyi, won ko heddi. So aɗa yiɗi jarribaade ɗum, yerondir ɓurɗo wuurde, ma on ɓurɗo yiilaade kam e uddiiɗo nanndaani. Mo adunaaji cetti seeɓat, mo lumbi maaje keewɗe fina, wona jiiɗe ɓole, ɓole peeje ɓurɗe yeru mawɗo caahiiɗo. Dental wiya ko kawral, ko enen labi njiɗi bela. Gooto suɓa halfina guugnaade soglaani. Ene jannga e gannde dental, so yimɓe ndenti, gardiiɗo o ene wayno kañum woni caggal ni. Gooto suɓa halfina guugnaade soglaani. Firti ko aan a ardaaki, ka gardinaaɗo. Mami haalane teskoɗa, ellaaji dental nana, so dental ñawiiɗo yo safro, yo safro sellaani. Waasde jogaade njuɓɓudi, gooto kala e feere mum, e teskaade kuule, tesko ko yuɓɓaani yumtaani. E luurde sago e feccondirde, feccondirde jinngondira, kam e ɓinngu baabaagu sunnondirde e sababuuji. Sikkondirde, tikkondira, haɓde waasa tintondirde. Felni ko jiiɗo haalaani, won juumre felnaaki. Ko dental wiya, ko dentinal, ko ɗamotiral e kakkotiral. Hade faandu nokkeede ma waɗa huunde jilɓaani. Renndineede nde ene taga dental woodde, sabu gooto fof ne wiya jawdam nana heen, miijam nana heen, ganndalam nana heen. Ɗum koye peeje ngam renndinde yimɓe haa ndenda. Dental ko dental wiya, yetta ko eɓol amara, so luɓoraaɗo yaafaaki, woto waarante yooɗaani. E nder heen, ɓe mbiya holko woni ɓurde? Ko ɓuri ma, ko ɓuran ma, ko ɓurani yimɓe nguurduɗaa. Ko huunde nde ena mantu ma ɗo waydeede jombaani. Woto doonorto feere ma, yitere wootere yiidata, wallinto kala baawɗo, mawnikinaare moƴƴaani. E nder heen, eɗen ndokka ɗo kadi yimre, ƴeewen tonngude ɗum. Waɗi wuro wooto, ko yimre tinndol, ko remooɓe e aynaaɓe koddi heen. Remooɓe ɓe ko sarkulleeɓe, aynaaɓe ɓe ko fulɓe. Jooni noon, ene waɗe wuro he yimɓe ɗiɗo, kamɓe fof mbiyata ko Samba, oya ko Sarkulle, oya ko Pullo, ko ɓe sehilaaɓe haa gooto fof inniri goɗɗo on. Yimre nde wiyetee ko Alkulal Xa, Xa, Alkulal Xa. On nganndi Xa alaa e Pulaar. Kono ko ɗoon addi caɗeele ɗe. Waɗi sahaa gooto, ɓii Sarakulle o heli koyngal mbeewa pullo o. Oɗon nganndi hakkunde remooɓe e aynaaɓe. Ndeen Allah waɗi rewɓe maɓɓe, kanko Samba e Samba, o ene wiyee Ruqiya, o ene wiyee Worqiya. Oɗon nganndi Worqiya ko Ruqiya tan woni ɗoon. Ko ɓe tokoraaɓe. Kanko pullo o, o wi, nde ɓe potti woyndu, o wi, "Aan, ƴeew ɓiya o, mi yii mo hanki, omo ŋabba tan e lekki, omo diwa. Omo ŋabba kadi ɗo ɓuri toowde, omo diwa. So aɗa waawi kartoɗaa mo, so woori ni wastaande koyngal makko heli, koyngal." Sarakulle o nani koyngal ngal, ɗigginaani Pulaar, o siftori ko ɓiyi ko helno koyngal mbeewa maɓɓe ko. O wi, "Wallaahi, min kay mi tini ɗum, mi haalani baa makko, baa makko riiwi mo, yaltini mo galle, riiwi mo." Riiwi mo noon e Sarakulleere, a hata, a hata. Oɗon nganndi ha alaa e Pulaar, hata o watti ɗum kata. I jam. Jooni jooni tan oɗon keli koyngal mbeewa men, min kaalani haydara. Imin mboɗo haalda e maaɗa, wiyami komi kata. Kata kay ko aan. Oɗon nganndi yeeso wona deftere kono jannge. Sarakulle o jannge yeeso makko he ko mettinɗo. On ne wi, ɗum kay on mbiyanno tan on mbelaaka. Kaalnen mawɓe wuro ñaawa. Mawɓe wuro noon wiyetee ko xirsu. O wi kirsu, jooni jooni tan komi kata, jooni jooni tan kirsu. Aɗa waawi hirsude mi. Fetturu fetti. E nder dukooji he, gooto fof ne mawnina daande, so mawnini daande, keddiiɗo o wiyata ko ƴettiɗo ɗum. Allah waɗi ɓe nanngondiri, nden ɓe nanngondiri, heen gooto ŋati goɗɗo on e nofru, o siftini on, kañum nen ŋati mo e nofru. Capatel nana ara ko jeeyowo warga. Yiɗa fitina wona e wuro he. So fitina waɗi, njeeygu yahata, ronki seerndude ɓe. Nden gooto fof yehi galle mum, kanko capato o yehi to Sarakulle to. O wi mo wonde onon, yiki wolli mbaynati ko mawsi, ɗum ko woni hakkunde mon ko, wona haydara, on pamodira tan, wona haydara. Mawsi o noon, kanko Sarakulle o wi, "Ah bon, mawsi? E yo mbiɗa ko mawsi. Wadde ko wimi ko, ko mawsi, wona haydara. Firti ko onon gondi, onon gondi tan." O hafti, o rangani capato, ɓe jawlidiri, o ŋati nofru mum. Capato moyli, yalti. Ha hande o yantinaani, o jokki e jokkere enɗam makko he, o yehi to pullo, on ne kadi mbaddi ɗum mawsi, ah bon, mawsi, firti ko onon gondi, o jawli on, o ŋati nofru mum. Fetturu fetti wuro he. Almaami ari hankadi, fulɓe mbiya, "Kesen gese maɓɓe, nduppen gese maɓɓe." Sarkulle ɓe mbiya, "Posnen woyndu maɓɓe."